Ndiraɓe calminama on juurama on beltanama no fewi mbaɗa ɗo wiiɗo daɓɓo seeɗa mataw on keftini o ko docteur Oumar Ba docteur finatawa mbo ganduɗon waɗɗo wiiɗo yel daɓɓel to banggal gurdam bani aade wonde ɓe ABC woni tension ABC so tawi jomum tinen wonde ABC hono waɗata ha daña hen jaam e gueɗe goɗɗe seeɗa hewata ɗon gandi no pamirton ni tan koko jagga kadi oɗon jiɗana no fewi machallah joni noon gonɗo e ABC so tawi ko jiilateɗon andi oɗo wondi koye tension e 6 mois fo woni lebbi jeegom fo on foti wadde ni o daña hoore makko kadi ha lebbi jeegom timma o watta hen haqqille waɗa no jiɗmi wadde ni gonɗo ABC ko ni waɗata hoore mum ni jiino mbaɗami ni laabi 12 ma keɓa noon to jooɗiɗa to deƴƴa to jagguitiɗa sana on ka jiilateɗo sa yiilama kadi ka janowo a heɓat to jooɗiɗa keɓa to jagguiɗɗa ha tiiɗa walla yimɓe ngogguma o jagga ɓaɗi ko ABC gonduɗa jirla hoore nen ni banggue ñaamu gatoɗa ni on jiino mbaɗami ni ha timma laabi 15 mbatta kadi mbasa dartade mbatta oga banggue balɗe laabi 15 daroɗa janggo kadi mbaɗa noon ɓawa janggo mbaɗan ha timma balɗe 3 ABC o liɓatama ɗon e lebbi jeegom a yanata so tawi kadi on ji neɗɗo ɗeɗɗima cukalel na ɗeɗɗo satuji yimɓe gandami so tawi ɗeɗɗima ko ɗo mbatta jungo ma eyi ɗo e waare he ni tillinira ni e yahana ɗa ñoƴƴi jungo ma e cukalel he ha jippo tan ɓamtira ni lawol gotol itta jungo ma a yiya ɗeɗɗere nde gasa tawi wonko wonno toon walla ko ɓilino toon yahata ha laaɓa so tawi kadi cukalel kadi sondima ko ni mbatta jungo ñaamo ngo gaddango ha pawango dow hoore he ɗo ko bumsuɗe goni ɗo goni koye becce he bumsuɗe ŋaaɓo so ɗe ŋaaɓima hendu yalta mbatta ni kadi goga jungo kadi pooɗa ngo waga watta ɗum woni sondere nde ko sondere nde wawno iwde fo wawno wonde fo manam on paami iwat ɗon ko wona ɗum ko kadi so tawi neɗɗo wonde keeci muusoyi tampinki no fewi yo wat ni juuɗe mum ɗe ni waɗade ni fawodira ga e keeci he turo on jino turo